Wonande fedde politique CRRDA ɗum hawnaki sabu général Tiani mutti konngol mum caggal nde wino diwata duuɓi tati e laamu kono maɓe daro ɓe kaɓo ɗum Kofi Doven haalata e inde nde fedde politique CRRDA. Oɗon miiji pelle politique poussé dokka hoorema inde hoorejo leydi ko alda e wadde wondore ɗum firti ko haydara jokkodirani mo hankidi e ɓiɓɓe leydi ndi te e keɓgol o happu duuɓi 5 wiye wonde happu ina wawi waylede firti ko caani wonata hoorejo leydi ndi haato gurdam haaɗi sabu hay hakke taƴugol happoji ɗi woƴetaki ɗum noon ɓiɓɓe leydi ndi ma mbat haɓɓere gona neɗɗo goto kaɓo ɗum e ngal piilungal général Tiani erima beddital hakkunde ɓiɓɓe Niger e jaafagol yoga e jaggaɓe ɓe kono wonande Kofi Doven ha joni ko Mohamed Bazoum tan woni jagguiraɗo sabu politique. décret o haalata ko ɗaccitgol yoga e yimɓe dawrugol uddaɓe min ko helmere yoga nde tan woni ko henanakimi ɗum ina holla tan ko funti goni ɗo e heblede te goto mo ganduɗa nanguiraɗo sababde politique ko Mohamed Bazoum cuɓanoɗo e dow potal wona ɗaccidde famarɓe sembe ɓe e jaggude yimɓe mawɓe laamu ngu e alhaali beldital o tawaɗo e fedde CRRDA holliti wonde maale beldital kay ko ɗaccidde taw Mohamed Bazoum e woɗɓe ɓe.